Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu an as-sahabati wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kadi fof, en jetti Allah subhanahu wa ta'ala. Yetti Allah en fuɗɗude mo innde Allah. Ñaagi Allah kadi moƴƴere mum, sabu yettude ɗum e juuraade ɗum. Ñaagi Allah moƴƴere mum e dokke mum e kala suturaaji mum. Yo Allah ɓeydan en moƴƴere mum, suturaaji mum e dokkal mum. Allah waɗana en moƴƴere kadi aduna e laakara. Suura en kadi. Yaafo maayɓe men, maayɓe juulɗo fof. En kadi hokka en battane moƴƴe. Caggal juulde balɗe. Hannde ko gasirɗe hankadi lewru mawluudu. Eɗen nganndi lewru mawluudu ko lewru ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jibinano. Hay so nganndaa ñalawma o kam nde wonno. Wiyaama ko ñande altine tan kam wonno. Altine en nganndaa no fonno e lewru ndu. Ko Allah tan anndi. Sabu fonnaaɓe anndude ɗum ɓe kaalnaali men ɗum. Jooni noon lewru mawluudu nene yaha hankadi. E nder lewru mawluudu en njanngi nguurndam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heen huunde. En njanngi heen kene ko semmude seeɗa e ko faati e nguurndam makko. Moƴƴi tan ngannden nguurndam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni diine belɗo Allah o. Nguurndam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni diine mo Allah yiɗi o, diine mo Allah welaa o. Sabu kanko sahaabaaɓe makko tan, wondiiɓe makko ɓe, hade mumen maayde, Allah wi ne welaa ɗumen. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Kamɓe eɓe mbelaa Allah, Allah ne welaa ɓe kamɓe ne. Ɗum firti ko kamɓe, ko ɓe ndañi ko, ko ɗum woni moƴƴere. Kala ko neɗɗo dañi, dañaani ko ɓe ndañi ko, dañaani hay dara. Hay Allah ne wi, "Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw." Kala gomɗinɗo hono gomɗinirɗon ni, jaaduɗo e mon e bannge iman, on feewi. Maana sahaabaaɓe kañum en ngoni daarogal. Kala ñemtinɗo ɓe, on feewi. Kala ñemtinaani ɓe, on feewaani. Wadde enen, en juulɓe, eɗen njogii daarogal ɗo dartindiɗen. Ƴeewen ko mbatten ko, so ne feewi walla feewaani. No mbaɗen ni, so ne feewi walla feewaani. Koye Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe mum. Mbaɗen no moƴƴi, ngannden ɓe. So en nganndaani ɓe, en mbaawaani dartindaade e maɓɓe. Sabu ma nganndaa huunde no wayno, nde ƴeewa aan saɗa wayno walla sa wayaani noon. Kono sa anndaa huunde no waano, a anndataa saɗa wayno walla sa wayaani noon. Noon ko ene anndi, firti tan ko nguurndam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Eɗen poti anndude ɗum, poti janngude ɗum no feewi. Kañum woni diine, kañum woni ko weli Allah. No weli, no waano ni, no weli Allah, haa Allah wi, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Allah wi mo jogii jikku moƴƴo, mawɗo. Firti ko jikku moƴƴo mo Allah mantiri mo, en haani enen ne min jikkiɗen on jikku. Ummu Aisha radiyallahu ta'ala anha, suddi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O naamna jikku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no waano. O wi jikku o waano hono Qur'an ni tan. Kana khuluquhu al-Qur'an. O jikku o wano ko al-Qur'an. Maana so Qur'an yamiri mo, yamiri o waɗa. So Qur'an haɗi o woppa. So Qur'an yonni o yonna. So Qur'an sofni o sofna. Na kala no Qur'an wayi, ko noon kanko o wayi. Wadde firti ko, alhamdulillah, daarogol ngal yahaani. Ñemtindirgal ngal yahaani. Nelaaɗo ko neɗɗo. Neɗɗo fof ko maayoowo. Kala neɗɗo ko maayoowo. Kala mbiyata tan ko neɗɗo, o firti ko maayoowo. Yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum ruttiima e joomum, yehi, maayi. Kono noon Alqur'aana mo no waano ni, Qur'aana kañum maayata. Maayata kañum, ma ñalawma gooto noon, ma Qur'aana itte leydi ndi, ma nawe. Kono kam on ñalawma so waata warde, kono ma ngal pina subaka tan, defte ngalaa hay batte fof, ɓumtima haa laaɓi. Qur'aana yehi. Kono ɗum so waata warde. Kono so waata warde, eɗen njogii ko ñemtinɗen. Njogii Qur'aana o, ñemtinen ɗum. Ƴeewen janngude Qur'aana o, ngannden ɗum, paamen ɗum. Ko Qur'aana yiɗi ko, njiɗen ɗum. Ko Qur'aana añi ko, ngañen ɗum. Ko Qur'aana welaa ko, mbelɗen ɗum. Ko Qur'aana welaaka ko, ngaccen ɗum. Qur'aana kam woni haala Allah. Woni kadi jikku Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo jikkinoo ɗo e aduna he. Firti ko Qur'aana woni mo weli Allah. Yo enen fof ene waɗɗi en janngude Qur'aana. Enen fof juulɓe njanngen Qur'aana. Baawɗo yo janngu, mo waawaa yo janngu. Baawɗo yo rew heen, refta heen, essaye faamde. Mo waawaa yo essaye yo waawde. Sabu wawa sellude, wawa yiwadde, juulɗo taw wawa Qur'an, ɗum yoɗani. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ne haalti, o haali hadis, pecce yimɓe, o wi juulɗo bawɗo Qur'an, way hono hunde ne wiye atrujja. Atrujja ko hunde ñaametende, mata joni mi annda tan no woodi. Ene uuri, ene weli. Ene uuri, ene weli. O wi juulɗo mo janngata Qur'an, way hono tamorore ni. Ene weli, kono uurani. O wi naafige janngowo Qur'ana, way hono cuuray ni. Ene uuri, kono welani. O wi naafige noon mo janngata Qur'ana, way kono baali kaatindiri ni. Uurani, welani. No firti ko ni yimɓe mbayi. Uurɗo belɗo, woni bawɗo Qur'an. Belɗo mo uurani, woni wawa Qur'an no juulɗo. E uurɗo mo welani, firti ke naafige janngowo Qur'an. Walla mo uurani, welani, woni naafige kadi mo janngata Qur'an. O wi kadi aduna o kadi jeeyi ɗum kadi ko yimɓe nayo. Aduna mo jiiɗa o kadi o jeeyi ɗum ko yimɓe nayo. Neɗɗo mo Allah rokki gandal, rokki ɗum jawdi. Gandal ngal ardi, jawdi ndi rewi heen. Omo anndi ɗo waɗata jawdi makko, omo anndi ko hokkata, ɗo hokkata, omo anndi ɗo sakkoto. O wi huwa bi khayril manazili. O yimɓe fof o neɗɗo ɓuri. Jogiiɗo gandal, jogii jawdi. Ko fof ɓuri moƴƴude e yimɓe. Omo gandal ngal ardi, kala ɗo o foti waɗeede, o waɗa heen, kala ɗo foti addeede, o adda. O fof ɓuri moƴƴude e yimɓe. O wi goɗɗo ko jogiiɗo gandal mo alaa jawdi. Kañum nene wiya, sinno no joginoo jawdi, ma waɗ no kaari waɗatnoo ni. Ma waɗan no kaari waɗata ni, kañum ne. So joginoo jawdi, kañum ma waɗ moƴƴere nde kaari waɗata nde. Kamɓe ɗiɗo poti darjaaji. O e anniya mum, o to e golle mum. O to ne golla, o ga kañum ne yinnoo gollude, kañum ne Allah yoɓa ɗum, Allah yoɓa ɗiɗo fof. Golluɗo o e jinnooɗo golluɗo o fof, Allah yoɓa ɓe. O wi goɗɗo o ko majjuɗo, jogiiɗo jawdi. Alaa gandal kono jogii jawdi. Ene waɗa ko welaani, waɗa ɗo wela. Hulaani heen Allah, rewaani heen, jokkaani heen anndam, anndaani heen haqqe Allah. O wi on kañum fof ɓuri bonde e yimɓe. O wi on fof ɓuri bonde e yimɓe. O wi neɗɗo goɗɗo o, ko mo alaa gandal, mo alaa jawdi, alaa gandal, kono ne waɗa joom jawdi o, ene wiya sinno ene jogii, dañino jawdi kam waɗanno hono on waɗi ni. O wi kamɓe ɗiɗo e anniyaaji maɓɓe, kamɓe poti golle ɗe, kamɓe ndendi golle ɗe. Maana firti tan ko ɓuri moƴƴude ɗo e aduna he, ko ndendina gandal e golle. Ngandina gandal e jawdi. So tawi a wawa dañde ɗiɗi fof, jogoɗa gandal. Gandal ɓuri waɗde fayida e jawdi e aduna he. Lahara kam haala mum haaletake. Sabu jawdi ko ɓuri heewde heen ko wona ko laaɓi. Ɓuri heewde jawdi wona laamdi cer. Ɗum addi jawdi namdal mum ne muusi, ñalawma darnga. Gandal noon, ko heewi e mum koko laaɓi cer. Waɗi namdal mum ñalawma darnga muusaani no feewi. Sabu neɗɗo so aɗa anndi tan ko mbaɗta, aɗa anndi ko njahata, aɗa anndi ko ngoppata, aɗa anndi ko nanngata, fiti so a maayi, hay so bor ma tiiɗata no feewi. Malaikaaji ɓoydata e ma no feewi, ne nganndi ko mbaɗ-, ne nganndi no mbaanoɗa. So won joginɗa ko jawdi, ko naatto, yaltuga, adduga, arga, faato, ne yaltuga, ɓeyduga, e mbaɗa ceerno banaji ndeysaan. Yimre mum wi ko yurmini hannde fof, ko ɓiɓɓe gandal, ngoppi gandal, jehi ƴeewoyi jawdi. Ko hunde yurmininde. Sabu o fiti ko joomum woppi fayida, yehi ƴeewoyi ko ala fayida. Yimɓe heɓe cikkata hannde ko jawdi woni fayida. Yimɓe heɓe hannde cikkata jawdi woni fayida. Kono jawdi wona fayida. Famata wona fayida ko sa riwama, jawdi ndi heftama. Ma anndu ala fayida. Kono so jogiɗa ko gandal, sa riwama, gandal ma heftetake. An gandal ma jaadata. Ɗum waɗi neɗɗo goto, minen min jogii almudo goto Pullo Fuuta. Nden ne ndiwguji konngol yi, ko nden o inno gasnude janngude, o ɗanno. O ari ha Dakar, o hawre collège makko ne ndiwa. Yanoɓe ha dañi jawdi seeɗa ne ndiwa. Sona parlo mum, mis mum, hay batte addani. O arti e men, o hayti ɗannade. Ɓe mbimo ko woni? O collège makko nden ɗon jogino ha, jeehi ha puɗɗi naftude. Ngarti hannde sona parlo mum e simis mum ngaddani. O sinno ko gandal ɓe jogino. Neɗɗo wawi ko riddude ɓe, kono wata heftata gandal maɓɓe kam. Aɗa waɗi ko gandal woni nema Allah, mo neɗɗo kala ɗo yeehi no wawi naworde. Jiida e kaalis. E kaalis hannde sa yi tan, hay sa heewi tan mbatta koye banque. A waawaa waɗde hay juuɗe ma. A waawaa waɗde hay poos ma. So heewi tan mbeddotoɗaa ko banque, a suusa jogaade e junngo ma. Ngam ma taƴoɓe nannge. Ma yimɓe keftu, ma wuyɓe keftu. Ɗum addi kaalis wonaa neema, wonaa neema mawɗo. So ganndal alaa. So ganndal ne woodi noon, kaalis ari e ganndal he, kaalis laaɓɗo, dewreteeɗo Allah, ɗum no moƴƴi haa maayi. Kono so kaalis ari ko woodi ganndal alaa, ɗum jaraani hay dara. Wonaa kadi neema. Sabu neɗɗo wayata no Allah yiɗi ni, ɓuri heewde ko. Watta ko Allah yiɗi ko, ko ɓuri heewde. Eɗen sa waɗi hakkille ma jooni, jogiiɓe kaalis, rewruɓe ɗum Allah, keewaani no feewi. A heewi yimɓe fof mbatti wiide, ko yimɓe liggotooɓe kaalis ɓe, ene njiɗi kaalis mumen. Cakkotaako no feewi. Ɓuri waawde sakkaade ko miskineeɓe Allah ɓe. So wiyaama mbaɗiree Allah, ko miskineeɓe Allah ɓe mbaɗata seeɗa ko, joom jawdi en ɓe kañum mbatta ɗum. Kadi so tawii yimɓe noddaama e moƴƴere, ko jogiiɓe ɓe ngustata juuɗe mumen. Tan ko sabu Allah wiya, miskineeɓe ɓurata waawde waɗde. Ɗum noon fotaani wonde. Ko waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam janngini en, janngani en daarol. Ene findina men, ne holla men geɗe keewɗe. O wiyi, yimɓe tato e Bani Israila en, ene ngondunoo e wuro. O heen gooto, ene wonde e rafi danawel, ene mbiyata danawel, walla ko wiyetee ko jooni cancer. Heen gooto, hoore mum ko ɓori alaa sukundu. Goɗɗo o ko gumɗo. Nden Allah waɗi, neli maleyka e mbaadi neɗɗo. Maleyka o ara e maɓɓe mbaadi ceernaajo moƴƴo tan, kulɗo Allah, ara e maɓɓe. Ɗo fof namdi ɗum ko yiɗi. Gonɗo e mbaras o wi yiɗi ko sellude. Onon yimɓe ne nefa gonɗo e mbaras ndeen. Walla haa jooni ga, on rafiiji ngon yimɓe mbiyata memata ɗumen. Firti ko nefere nde, o wi o yiɗi ko yimɓe nefrimo ko yo yah. Ha watta jillude e yimɓe, watta yewtidde e yimɓe. On moomi ɓanndu makko, Allah nawi rafi o. Haa laaɓi, o selli, haa laaɓi. Eywa, o wi on ko njiɗɗa e jawdi, o wi ko ngelooba. O hokki mo ngelooba. O ɓenni. O ari e goɗɗo ɓornooɗo hoore o. Ɓoriiɗo hoore o. O wi mo, ko ɓurɗa ko njiɗɗa? O wi mi dañde sukundu. Mi yalta e yimɓe, mi natta hersude. Nam yaha tan, hara no ɓori, mi alaa sukundu. Yes. O wi mo ko njiɗɗa e jawdi? O momi hoore nde, Allah artira sukundu. O ko njiɗɗa e jawdi? O wi nayi. O rokki mo nagge, o wi Allah waɗan heen barke, o ɓenni. O ƴetti kadi gumɗo o. O wi an ko ɓurɗa yiɗde e aduna? O wi mi yiɗi tan wattude yiide. Mi yiya ko yimɓe njiyata ko. O momi yeeso ngo, Allah artiri gite ɗe. Watti yiide. O wi ko njiɗɗa e jawdi? O jimmi ko jawdi nda tokosiri, ndammiri. O rokki mo dammugol, o yehi. O wi Allah waɗan heen barke, o yehi. Gooto fof o rokki ɗum gootel, o wi Allah waɗa ɗum heen barke. O yehi o haa won dumunna o arti. Kanko maleyka o, o arti kadi e mbaadi neɗɗo. Holno waano ni, no ardunoo ni. O arte e yimɓe ɓe. O fuɗɗori gonnooɗo e danawel o. O wi ɗum, banndiraaɗo, min de ko mi miskino Allah. Ko mi majjuɗo. Wuro amen ne woɗɗi. Kadi mi alaa jawdi ko njaarumi toon. Mboɗo ñaagi ma ndokkaa mi hay so ngelooba ngoota tan. Mi waɗ ɗo, mi jola he, mi waɗ ɗo he, mi yettoyo kure jam. Woni wo, hikka ne metti, hikka welaani. Hikka dépense ne heewi, hikka ko mi tampa, ay, min coodat rakkal, min coodat huɗo, min coodat. Hikka ene heewi dépense. Mi waawaa rokkude mo ngelooba. O wi on, aan e lembuɗo anndu ma. O wi miin? O wi lembuɗo anndu ma. O wi aɗa anndi to ngannduɗaa mi? O wi wonaa ɗon ngannduɗaa on ne rafi. Rafi o ne tampin ma, ne hersin ma. Maccuɗo Allah gooto rewi ɗo. Momi ɓanndu ma, Allah annabi rafi o. Rokku ma ngelooba, ɗum woni jawdi ma woni ɗo ndi hannde. Woni alaa, a feni. Ndi jawdi kay dommi ɗum koye taana men. Ndi ko taana men, kaabiran an kaabirin. Taana men ɗum koye taana men donmi. Waajo o wi mo so tawi ko penɗo, yo Allah wattu mo no mbaɗɗaa ni. So kala ko fenaande, Allah wattu no mbaɗɗaa ni. O ɓenni, o ara e jogiiɗo nayi o. O wi ɗum, an banndiraaɗo, min de ko miskino Allah. Ko mi majjuɗo, ko mi taƴiiɗo, ko mi taƴaaɗo. Wuro amen ne woɗɗi, Ibn Sabil wiyetee. Ko mi taƴiiɗo, mi anndaa, mi waawaa yettoyaade wuro amen. Jooni noon, njiɗmi ko ndokkaa mi ngaari tan, mi waɗ ɗo heen, mi yettoya cuuɗi amen. Woni woro, hikka no metti, hikka welaani. Hikka welaani. Mi waawaa rokkude mo nagge. Mi heewi dépense, mi waawaa rokkude mo nagge. Eeyi, lembuɗo anndu ma, o wi miin, no ngannduɗaa mi? Wona wonno ɗo hoore ma ne ɓori. Neɗɗo Allah goto rewi ɗo moomi hoore ma, Allah hokkuma gandal. Hokkuma wiyete jawdi. O wi ala feni. Nde jawdi tawde min ko tana men. O wi so tawi ka fenɗo, yo Allah wattu no mbanɗa ni. O ɓenni o are gonnoɗo gumɗo o. Tawi ɗum huufi jawdi mum daniri, wayi, jawdi mum tokosiri, wayno leydi. Beyi e baali, ne wayno leydi kadi, fof to beyi e baali. O wi on, min de, komi maccuɗo Allah, komi taƴi, maanaam ko majjuɗo. Mi ala wawa yettoyade cuuɗi amen. Min jimmi ko dokkami damgol tan mi yeeya ɗum kam, mi waɗa passe kam, yettoyde cuuɗi amen. On wi, mbiɗa ka maccuɗo Allah, ka majjuɗo, o yeeyi. O wi min noon ko woni ɗo e galle ko fof ko Allah rokkimi. Hay goto, hay batte mi liggaki hen, fof ko Allah rokkimi. Ɗum noon tawa ka maccuɗo Allah. Kala ko gaccuɗa ɗo hakkille ma ne hen aɗa yiɗi, mi yaafaki. Kala ko jiɗɗa e galle he, a nawani, mi yaafaki. Kala ko jiɗɗa, naw, ƴettu naw. Hay hunde, hay hunde mi hallaki. Kala ko ganduɗa tan, itere ma ne yani hen, ƴettu ɗum naw. O wi, "E, yo Allah waɗane barke e jawdi ma. Ko jarabu e wonno. Ɗum an Allah weltima e ma, musidɓe ma ɓe Allah tekkini ɗumen." Ɗum ɗon hulɓini, wona. Fiti kala dañi jawdi murtat, ɗum fiti wona. Fiti kala dañi jawdi ɓuri hewde murtat, andi yejjitan place mo. Honno ko pekka, wiye wala pekka hoɗa, wona hoɗande. Ya fay tafata ko Zeyna. So ɓooyi, tafata Zeyna wona hoɗande, ya Paris. So ɓooyi, Paris wona hoɗande, ya Washington. Kala ɗo ari yawat, wiyata ko yimɓe ne jawo ɗum, walla yimɓe ne, musidɓe ne mbawi yettade ɗum, doga. So ɗanima finata ha caggal midi, ha mi yimɓe ngar, tenkoɓe ngara ha kowata, kono jomum ummaki. Ɗum fof firti ko kaalis moƴƴani. Moƴƴani, heewi addude ko murtede, heewi addude ko wonde boroɗo. En jii ɓe tata, fof ko yimɓe, ko moƴƴuɓe gonno, Allah jarriboriɓe jawdi, ƴeew, ɗiɗo perdi, ko goto dañi, goto gañi, goto gañi. Ɗum firti tan ko wonde jawdi ene murtina neɗɗo. Kadi yejjitin ɗum place mum. Ko kamɓe fof, goto maɓɓe fof wi jawdi ndi ko donɗo ɗum. Te Allah nani ko maccuɗo Allah, maccuɗo Allah dewɗo ɗon, mbiya, kalda maɓɓe ɗon o, ko on nde rewno ɗo, Allah waɗi ɗum sababu haɓe dañi jawdi ndi ɓe dañi ndi. Allah waddi neɗɗo ne yaawi fatude place mum e jawdi. Wadde no moƴƴi neɗɗo reeno jawdi. Neɗɗo juulɗo, yo ƴeew gandal. Gandal woni fayida. Gandata gandal woni fayida. Sernaɓe hawranaɓe meeɗi wadde hadde. Ɓe ndendi kamɓe fof, galle ceerno goto e maɓɓe. Ɓe mbaɗi, ɓe kaldi. Ɓe mbi, ɓe mbaɗa diine nder wuro ngo. Kala ko Allah yiɗa wattake ɗo. Surtout boyɗi, bojji maayo ɗo ene ɗen geɗe fof wattake. Ɓe joni kam sernaɓe pamodiri. Ɓe pamodiri. Allah waɗi tan ɗen balɗe tan, goto e sukaɓe yonta e wuro ngo maayi. Tan yimɓe ɓe jejjiti koɓe kalduno ko. Ngulli luuki, ngulli luuki, ngulli luuki, ngulli luuki ha belti. Mawɗo sernaɓe o wi ceerno o, wi sernaɓe fof ɓe ngar galle mum. Ɓe ngari galle maɓɓe. Gila subaka, ha futuro juula, ha geeƴe juula, mayɗo fewnaka. Yimɓe ɓe donki andude ɗum ko woni. Hay ceerno goto arani galle mayɗo ɗo. Serna fof ne galle ceerno mawɗo sernaɓe o. Hay goto arani ga, wi hay goto yaha toon. Ko fof ɓe ngar ga ɓe jooɗo, hay goto yaha toon. Ɓe ngoni ga hay goto yahani toon. Mayɗo ha ɗeɓe jibde. Ha ɗeɓe wontude, ɓandu mum taƴa, wonta kette kette. Nden ɓe ngari ga ɓe tubani sernaɓe ɓe. Sernaɓe ɓe jeehi ngubboye mayɗo, ɓe pewnoye mayɗo o, ngubbi ɗum. Ene fetti ko waɗi fayida, gandal walla jawdi? Gandal tan waɗi fayida. Gandal tan waɗi fayida. So ɗum kay, on jogi jawdi, ɓe ngubbu ɗum tan. Jawdi mum, jawdi mum ngubbu ɗum. Kadi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, o wi neɗɗo mayɗo, dusata ɗum ko tata. Dusata ɗum ko jawdi mum, e koreji mum, e diine mum. O so ɓooyi, ɗiɗo dutto, heddo goto. O so ɓooyi, koreji ɗi dutto, jawdi ndi dutto, heddo kanko e diine makko. Diine ko gandal wona. Diine woni gandal, sabu ko, na Allah wini, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, wastaghfir li dhanbik." Neɗɗo, "La ilaha illa Allah." Allah wiyani en mbi noon, yo en gandu ɗum. Allah wiyani en gandu, Allah wiyani en mbi la ilaha illa Allah, yo en gandu ɗum. Wadde enen eɗen mbiya, cafato wi la ilaha illa Allah. Eɗen mbiya cafato wi La ilaha illa, ɓaleejo noon ko wi, kañum ne. Ƴetti, ƴetti, walla hut. Firti la ilaha illallah firtani konngol ɓolol ngol, firtani haydara. Ko firti dara ko, ko gollirde ɗum. Wadde ɗum, wattude ɗum nguurndam, wattude ɗum diine. Wonta goonga e ma, ndewra ɗum Allah, ndewra noon Allah. Sabu la ilaha illallah, firte Pulaar, ko kala ko wona Allah ko meere. Kala ko wona Allah ko meere. Jooni noon, so tawi kala ko wona Allah ko meere, woto meere tampine, woto meere bonnu nguurndam ma, woto meere bonnu haajuuji ma, woto meere bonnu geɗe ma, tawde kay mbiɗa ko meere. Meere fotaani bonnude geɗe ma, fotaani haɗde ma rewde Allah, fotaani haɗde ma moƴƴere Allah. Ɗum wadde moƴƴi yimɓe ndeeno jooni, aduna men koko boni. Jooni jawdi ɓuri yeeɓeede. So tawi jooni yimɓe heewɓe ene ɗanno ko pour jawdi, wonaa ganndal. Enen, surtout enen kam Fuutankooɓe, enen sukaaɓe men, ndogi njehi nokkuuji fof, ƴeewoyi jawdi. Ceerno Ibrahima kam, kañum no haaldi ni kam no weli. O wi, alaa fof ɗo mi yahaani kono paas ɗaccata. O wi mi yahan, yahan. So fayi artude paasa fof, jogino fof paasa haa laaɓa arta. O wi kadi so heddi ko heddora fof, so waɗi joom ngesa hefta, sooda lacciri. Ni ɗanngal wayi. A yahan, njaha haa tampa, paasa ko heewi paasuuji, ngarta, seeɗa keddorɗa o cooda lacciri. No fiti ko ni wayi. Ɗum wadde woni waɗi fayida e aduna oɗo ko ganndal. Sa janngi, woni a waɗi fayida. Sa yi kala ko waɗi fayida e aduna he, waɗi ɗum ko ganndal. Kala ko woni ɗo e fayida e aduna he, waɗi ɗum ko ganndal, wona kaalis. Waɗi ɗum ko ganndal. So ganndal alaano, kaalis nafata haydara. Kono ganndal kañum woni hoore. So kaalis tawi ɗum, waɗa ko nafti. So tawi pinal waɗi. Wadde yimɓe fewnuɓe geɗe keewɗe, sa ƴeewi, ko fuɗɗuɓe otooji en, fuɗɗuɓe rajooji en, fuɗɗuɓe teleeji en, fuɗɗuɓe telefonaaji en, ɓeɗe fof geɗe maɓɓe ɗum ɓe, ganndal ardi. Ganndal ardi, kaalis yanti heen, woni huunde yalti, yimɓe njii. So ganndal alaano, kaalis ɓolo waawa fewnude haydara. Kono so hakkille moƴƴo ne woodi, ganndal ne woodi, hakkille moƴƴo ne waawi miijaade huunde, kaalis waɗe heen, huunde wona. Huunde wona. Ko heewi ko njiɗa e aduna ko, ko miijooji janani ngonno, haa wonti jooni goonga. Geɗe keewɗe njiɗa hannde e aduna ɗe, ko miijooji ngonno, mbaɗe filmaaji, mbiye, ene mbaɗe huunde ko waawa haalde ne haala, haa ko jooni ko waawaano haalde watti haalde. Kono noon, won yimɓe kañum en, ene njiɗi waɗde huunde e aduna he ko naftata yimɓe. Ɓeɗe njogii ganndal, ɓeɗe njogii kaalis, ndenndina jawdi mumen ndi e kaalis mo njogii o, e gannde jogaaɗe ɗe, haa pirta huunde, haa nafta yimɓe huunde. Neɗɗo noon, mawɓe men mbii, aduna ɗo, sa ɓeydaani heen tan haydara, tan ngonta ko ɓeydaari. Sa ɓeydaani haydara, tan ngonta aan ko horde ɗoomde, a jogataa ko fayida. Wadde moƴƴi kala tawɗo nguurndam, moƴƴi ko joomum o ɓeydu heen huunde. Sa tawi ganndal, ɓeydu, ɓur bamma ganndal. Sa tawi ganndal alaa, yiilo ganndal. Sabu ganndal woni fayida neɗɗo. Allah wi, "Allama al insana ma lam ya'lam." Ganndal woni fayida neɗɗo e nguurndam. Sa dañi ganndal, woni a dañi fayida. Ma aduna are ma, ma laakara are ma. Sa dañaani ganndal, a dañaani aduna, a dañaani laakara. E sa ƴeewi hannde, innaaɓe seernaaɓe ɓe ɓuri jogaade fayida e innaaɓe alɗuɓe ɓe, wona? Wonnooɓe ɗo jogii kaalis ɓe, e wonnooɓe ɗo jogii ganndal ɓe, wonnooɓe ɗo jogii ganndal ɓe jogaade fayida. Min jooni min nganndi jannguɓe, gila baaba, gila Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa jooni, min nganndi seernaaɓe mum. Hannde so wiyaama yo ɓe ƴeew joginooɓe kaalis nder Sénégal walla nder Mauritanie no poti, a yawata, yimɓe mbawata yiitude. Kono jogiiɓe ganndal noon, yimɓe mbaawi anndude ɗumen. Sabu innde mumen, Allah ne ñimni innde mumen. Kala ngaɗa ma no wiye Ceerno Kaari. Ni ɗo wano, ɗo wano, ni wano, ɗo wonno. No fiti ganndal waɗi fayida. Woni kadi ko heddoto. Wadde onon fof tinɗe, on sukaaɓe taw. Ɗon mbaawi ƴeewde ganndal. Mbaawi ƴeewde ganndal. Ndaɗon sehlaaɓe mon, ndaɗon giƴiraaɓe mon. Ngonon hoore, ngonon yeeso. Nafton koreeji mon, nafton diiwaan mon, nafton yimɓe mon. Sabu ko aɗa, ganndal tan waɗi fayida. Kadi sa waɗi, dañi ganndal tan, a welnaaki hay gooto. Kadi yimɓe ene cohlu ma tan, a welnaaki hay gooto. Yimɓe fof ne cohlu ma. Wadde no moƴƴi neɗɗo, yimɓe fof tinno ɗon njanngon. Njanngon no feewi, surtout onon kam sukaaɓe ɓe, njanngon. Njanngon no feewi. Haa kam so on ndaɗaani kam giƴiraaɓe mon kam, on ndaɗaaka kam. So on ɓuraani kam, mbason ɓureede kam. Ɗon feewi, Harun ibn Rashid, Harun Rashid, gooto laamɗo juulɓe. On wiyatno sukaaɓe makko, sukaaɓe, njannge koye, baaba yo njannge koye on njii. On taw ceerno ɓiɓɓe makko e ari galle makko, en janngina sukaaɓe makko. O yii ceerno yiɗi ummaade, sukaaɓe makko ngummi ene njilno ceerno o paɗe mum. Kanko woni laamɗo juulɓe, kanko woni laamɗo. Caggal ɗum, janngo ceerno ari makko, o wi ceerno, ɓuri yontere ko laamɗo, ɓuri yontere ko laamɗo walla ko ceerno? On wi alaa ko laamɗo, o wi alaa. Ɓee ɗo ɓiɓɓe ɓe hay ko laamɓe. Kono hanki mi yii ɓe ndirodira, eɓe njilnoma paɗe ma. A firti woni jogii fayida ko ganndo. Wona laamɗo. Sabu laamɗo jooni on anndi alaa fayida. Noddon ganndo yo ar walla ɗum e sukaaɓe mum, janngin ɗum sukaaɓe mum. No firti ko nguurndam. Won heen neemaaji ko laamu, e ganndal, e ngalu, e ganndal. Jooni so Allah wallii ma, a renndini kañƴi fof, no weli haa maayi. Kono so ronkaama, dañ ganndal, kañƴi fof taw ma ɗo. So a dañi ganndal, a rewri Allah, ma won laamɗo, ma won galo. So a dañi ganndal, a rewri Allah, ma won laamɗo, ma won galo. So a muñani Allah, a fadi Allah, ma won laamɗo, ma won galo. Kono so a dañaani ganndal, hay so a woni galo, a dañata fayida ganndo o. O neɗɗo gooto wonno Andalus ɗo, bammakko ko qaadi wonno. Nde bammakko maayi, ɓe mbi yo lomto bammakko. No ɗum heewi waɗde wona. Baaba maayi, ɓe mbi yo lomto ɗum. Mbiya yo lomto ɓiɗɗo, ɓiɗɗo kañum janngaani ndeen jaŋde. Ɓe jooɗi tan e paari, haw ara tan mo fiile alfa walla qaadi. Tan o yalti, o yaltiri caggal suudu, o ɓenni, o yehi, o ɗanni. Duuɓi 25 mo jannga, o artaani. Duuɓi 25 mo jannga. O arti, o winndi deftere, wiyetee ko Tuhfatul Hukkaami. Mana hol o woni heen? Ko holno ñaawooɓe ñaawirta? Ñaawoowo holno foti ñaawirde? Na jooni o wonti jooni qaadi, o wonti ceerno qaadiiji. Kanko haalanta qaadi holno ñaawirte. Nde o fuɗɗi artude. Woni fayida neɗɗo, wona fiileede walla faweede. Fayida ko waawde. Fayida ko waawde. So a waawi tan, tan a hoonoto. Alaa ko waawaa heen a hoonoto. Bukhari ari Samarkand, wuro Muslim en. Ɓen ko cikkatnoo ko hono mumen waawde hadis ngalaa. Imam Bukhari ari, ɓe bismi ɗum, ɓe moƴƴi e mum, min mbaɗa ɗum munazara. Eyo jooɗo, eɓe ngadda hadisaaji, ɓe ƴeewa somo anndi ɗi. Ɓe ƴetta hadis Kumba, ɓe mbiya ko Samba habri ɗum. Ƴetta hadis Samba, mbiya Kumba habri ɗum. Ɓe jiiɓi haa jiiɓi. Bukhari ene jooɗi 1000 hadis. Fof o jiiɓti haa laaɓi, o wi alaa. Hadis mbiɗon Kumba habri o, wonaa Kumba, ko Samba. Hadis mbiɗon Kumba o, wonaa Kumba, ko Samba. Hadis mbiɗon to ko Mamadou o, alaa Mamadou, kono Samba. Fof o rettini ɗum laawol haa laaɓi. Haa laaɓi, haa feewi. Na firti Muslim ummi, uji koyngal makko. Wi aan on, aan ka ceerno. Firti ko so a dañi ganndal, a reeni, a waawi, a tefaani hay gooto, a noddaani hay gooto, a belaaki hay gooto. Yimɓe ngarana ma tan, yimɓe mballete tan. Ko ɗum waɗi ganndal, ɗum waɗi fayida e ngaɗɗen ɗo nguurndam. Kadi caggal liimaan, ko ganndal tan woni fayida. Ni ay, hay enen juulɓe, neɗɗo dañata fayida tan ko so ƴetti, dañi ganndal. Wonaa so dañi jawdi. Sabu enen juulɓe, wonaa jawdi tiiɗi en, tiiɗi en ko ganndal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi juulɓe ɓe wondunooɓe, o wi wallahi o hulnaani ɓe baasal. Omo anndi ni aduna ma jogo udditeede haa yaaja, haa ɓe njiirondira aduna o. A jooni ko ɗum keewi wona. Jooni kaalis heewi, no meeɗa heewrude. Hay ɓe mbatte jiirondirde kaalis. Noon moƴƴi yimɓe tinno. Zamanu amen, alhamdulillah, ganndal ne weeɓi. Ganndal ne weeɓi, jawdi ne weeɓi, ganndal ne weeɓi. Fof ne weeɓi. Moƴƴi yimɓe tinno, mbasa daɗeede e ganndal ngal. Tinno mbasa daɗeede e ganndal ngal. So ngoni daɗe, yo daɗe kaalis, kono tan daɗe ganndal kam. Sabu ganndal ngal kañum woni fayida o, mawɗo o. Mo yo Allah wallu en e tinnaade e ganndal, e janngude ganndal, e faamde ganndal. Kono ken kadi moƴƴere wonde e ganndal nde. Allah waɗan en moƴƴere, ɗan lakara yaafo en. Allah ɓeydan en moƴƴere mum e dokke mum. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.